dumale meden pullo yo koten dumale meden pullo yo dabital pulagu so pulagu nodi ne hani note fulbe ndeten wona nedo goto jiden yumo jiden ba sabu senden tan hay hunde en gonata ndenten jentinen dole meden wona nedo goto fina tawa kale ada min koy mi erima pullo jere pullo walo pullo du ha to ko kunda be fo ngare ndenten wona nedo goto pullo sonodi pullo bandum noto pullo tabital pulago koy noddi noto de koten dumale meden pullo yo koten dumale meden pullo yo ndeysan koten dumale meden pullo yo so majel maji funnange gongel jaabima hirnange ngatamare fiye leydi mawno nen nyalaw maaji sangaji dondo kolli belimbe baade jammaji dingre bomi sagatabe lewrowal deminare nyalama nage koy nodama enderle men nandi kini kecci galladi jordi kumoji dewle kumtoji hajuji sangane jamma jangi jeewi cikar lejendi lita sande kote konci kay dimaji ko nayi ko nyalawma nak oro njeboden fina tawa fulagu koy koko sam fube ko jambarebe ndeke fulbe ko sabo juru wotro fo ne susi walde bowal adandi mi wimo pulago ko biredam kala ko jidane bawla ittu jaaka hen daw gonga yaya ko tendu made men pullo yo ko tendu made Amadou Alpha Diallo mogine on koy noti Diallo Daoud mo makama inditama Sedi Diallo bele hebe garne wase nyangiri podori nyangi jam nyalla wala wiete mbawdi dogane joñe kamelam do jola sire jeriba aliou dongoro so albarka pulago kolliren pilemen adaji men koy chofani hotongo pen maja saka yolo fulagu koy sofa wallahi Allah halni mo gonga tabital pulagu nodi
nodi mbambagu nodi mbailagu nodi sakagu nodi lawagu kambe mabagu labuddi ko pulla samba bambado dembo ya barke jallingere alayo to khadiriya fulagu ko nodi mama fulagu ko eri mama khadiriya jallo